Assalamu alaikum mon yebiyam ko bi windir tv mi salmini won onon kale kubal commune sarabal debbo ma senou bousobe ari o wadande won emission mon kesso pul guldo ciaw ni wiye wulango jam acci take gor ko emission mo ganduda kala ko jojje ngondam innama ade nana der bandirabe mi nyaagi on non yon jeb video ji mbadon partager mbadon like funnange hirnange rew e worbu jeri e walo fof nan der windir tv ha yeso ko lawol baba do holyo.